مدنية إحدى عشرة آية سقوي آية ونمير بسم الله عند الله الرحمن عند الله الرحيم عند الله يسبح أن سنة لله ونند الله ما في السماوات ون أسمانوج ما في الأرض ون ليل Allah mo ganduɗa almaliki kañum woni lamɗo almuquddusi ceniɗo alazizi kattanɗo e laamu mum alhakimi ñeñuɗo e golle mum walladi kanko woni on fa'ata nelnoɗo fil ummi fa'ata alle kanko woni nelɗo fil ummiyina e ummiyankoɓe ummiyankoɓe woni ɓe mbawa windude ɓe mbawa jangude wohuma binni en o nele maɓɓe rasulan nelaɗo min hum taw koye maɓɓe jeeya on noon ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yatlu alayhim wa yudrisuto e maɓɓe ayatihi qur'ana makko o yuzakkihim o laɓɓinaɓe e kefeeru o yuallimuhumul kitaba o janginaɓe qur'ana wal hikmata e ñawoje gonɗe e qur'ana o en ko woni fi kanuɓe laatinoma min qablu ko adino gargol makko e fi dalalin ɓe gonno koye majjere mubinin feeñje wa akharina e woɓɓe ɓe ɓe ganduɗa ko ummiyina en ɓe woɓɓe minhum e maɓɓe anani de e jogorɓe aroyde fof ɓen on ela e mumen fimi on ela ewa koye ɓeeɗo wonela koye ummiyankoɓe makka wa akharina e woɗɓe minhum jeyaɓe e maɓɓe ɓen koye maɓɓe jeeya woɗɓe ana aroɓe caggal maɓɓe ɓen lamma yalhaɓu bihim ɓen ƴenguitake e maɓɓe potane e maɓɓe koto banggue garagol eto banggue ɓuuɗal potane e maɓɓe kamɓe adiɓe ɓe e l'islam kamɓe ɓuri teddugal e wattidiɓe ɓe wona la yulihim wala yusawihim fi fadlihim wona potane e maɓɓe keptota ko ɓe to banggue ɓuural maɓɓe min mbaɗin woni lamma yalhaɓuɓe ɓen cuwa ƴenguitade maɓɓe huwal azizu kanko woni polɗo e laamu makko alhakimu ñeñuɗo e golle mum woni rasulu sallllahu alayhi wa sallam feññini ɗo henna ɓeɗo sahabaɓe jeɓɓe nelaɗo Allah ɓe ganduɗa ko adi gargol nelaɗo Allah yimɓe ɓe ko majjuno ɓe gonno ɓe nela e maɓɓe ɓe gomɗini Allah ɓe jaɓi Allah ɓe gandi ke ɓe gandano faami joni noon wa akharina e woɗɓe ɓe ganduɗa ko jogorɓe aroyde kono cuwa arde min hum e maɓɓe tili ɓen lamma yalhaɓuɓihim ɓen keptata koɓe to banggue ɓuural e to banggue garagol ɓen cuwa heɓtata heɓtade faami ɗon de o haali e aya heno fadlu sahabati lmabusi fihim nnabi sallah sallam eyi wa ɓuural sahabaɓe ɓe nelaɗo Allah nela e mumen ala man adahum e ɓe wona maɓɓe ɓe mimman bu isa ileyhim ɓe ganda nelaɗo kadi nela e mumen o amanu bihi min jami'il insi wal jinni ila yawm alqiyamati donc dennagal gomɗuɓe nelaɗo Allah yimɓe e jinneji ha darga daro li anna kulla qarnin khayru mimman yalihi kala qarnu ɓuuri rewɓe hen ɓe zalika ɗum ɗon noon fadlullahi ko ɓuural Allah yutihi Allah no rokka ɓuural ngal man yasha'u mo wela wallahu lamɗo Allah noon fil fadlil azibi kanko woni joom ɓuural mangal asabilladina sifa ɓen hummilu tawreta defanoɓe yo gollu ko wone tawreta ɗumma lam yahmiluha dutti gollani ko wona tawreta holko wone tawreta sifaji nelaɗo Allah e gueɗe nelaɗo Allah ɓe gomɗinani nelaɗo Allah ɓe jaɓani ɗum ɗum woni summa lam yahmiluha ɓe gollani ɗum o wi ɓeɗo sifa maɓɓe kama lil himari way kono sifa mbabba yahmilu asfaran ene rimdo defte hande mbabba naftata ko deftere e nafta koye joguiɗo deftere noon hutoraki ɗum way kono sifa mbabba ndemdugo deftere hay hunde certaine andi sono sinno goɗɗil kam rimduno walla ñaay ko sa waɗini hoore ballo hen seeɗa e gon deftere kam ala ko nafata mbabba mbimi sifa noon defaɗo deftere gollani ko wone deftere on sifa mum ko sifa mbabba ndowdiɓe defte pi isa mbos masalu sifa alqawmi yimɓe alladina no ɓen kazzabu fennunoɓe bi ayatillahi ayaji Allah wallahu lamɗo Allah noon la yahdi alqawma alzalimina kanko o fewnata madara yimɓe ɓe ganduɗa ko heefere qul wi ya ayyuha alladina ehemon ɓen ɓe ganduɗa haadu ko yahudiyankoɓe eywa ɓe ganduɗa ko yahudiyankoɓe in za'amtum so tawi on gaƴima annakum wonde onon
awliya'u lillahi ko onon goni wallidiɓe Allah min duni nasi gaga yimɓe mbiɗon ko onon goni wondiɓe Allah yimɓe heddiɓe gona wondiɓe Allah e Allah wi tawi ko goga e mon fatamannawul mawta goɗeɗe mayde ngaro tawde mbiɗon ko onon tan goni wallidiɓam onon goni walloɓe onon goni wondiɓam maye ngaro in kuntum sadiqina ɓayde on laati moɗon gonɗi wawa wonde wona Allah wi wala yatamannawnahu abadan ɓe jogorani woɗede mayde ha cayi bima qaddamata sabu ko ardini ɗum aydihim juuɗe maɓɓe nde wonno juuɗe maɓɓe ko gardini ko wona jaam ɗum tagi ɓe mbawa woɗede ɗum wallahu lamdo Allah noon alimun kanko woni ganduɗo ɓe zalimina e hefere wi innal mawta hay mayde alladi nden mayde tafirruna minhu nde dogoton e mum fa innahu nden mayde de mulaqikum koko hawrata e mon mayde dogoton nde ko hawroɓe mayde umma yuradduna Allah wi ɓe dutte ila alimil ghaybi fewde ganduɗo birnidi Allah walla humma turadduna dutte ɗon ila alimil ghaybi fewde e ganduɗo birnidi wa sahadati e ceede ganduɗo ko feeñi fa yunabbi'ukum haalana on bima kuntum ko laati noon ta'maluna on walla o yaɓa on golle mon ya ayyuha alladina amanu ehe moɗon gonɗinɓe Allah ida nudiya lissalati so tawi noddinama julde min yawmil jumu'ati ñalawma aljuma tawi noddinama Allah wi fas aw jeehe ila dicrillahi fewde jangtowol Allah jeehe fewde jangtowol Allah wadarul bay'a goppe ko wayno jeegu goppe fuɗɗodireede jeegu kala ko wona julde goppe ɗum tan koy ko wadarul bay'a wona jeegu tan ay ko wona jeegude tan ala ko mbawɗa wadde so tawi juma noddinama ngani mbiɗa ko yawo jeeha ko wadarul bay'a o wi dendagal jammaji fof ko jamma mo nelaɗo Allah jibina o on ɓuuri moƴƴude defti hen jamma lelto gadi defti hen jamma mo nelaɗo hoyrana o eywa defti hen arafa defti hen jamma aljuma defti hen sappo e joyi ta mawnum yawa defti hen jammaji julde dendagal ñalawmaji noon sa namdama ko ɓuuri moƴƴude ko ñalawma arafa e ñalawma sappo e joyi yawa ñalawma aljuma rewi hen anani jamma aljuma o noon eywa ɓuuri ñalawma o kadi mbiɓe jamma aljuma ɓuuri ñalawma aljuma o moƴƴude kono ne moƴƴi kam kadi fof woni Allah wi ida nudiya lissalati min yawmil jumu'ati so tawi noddinama julde ñalawma aljuma noddinanama fas aw jeehe ila dicrillahi fewde jamtowol Allah wadarul bay'a goppe jeegu zalikum ɗum mon khayrul lakum ɓuuri moƴƴande on in kuntum ta'lamuna ɓayde kay oɗon gandi golle ɗum Allah wi fa ida qudiyatis salatu so tawi julde gasnama fantashiru fil ardi cattuɗe e leydi ndi an kadi on dangnanama yimɓe juuɗi gayni cilmini an kadi pokkite jeehe ha juuɗi mon an kadi jooɗa ɗon e fara goɗɗum sohla anani ne darnani on sattade bakkal ala son jiiɗi joɗɗon son jiiɗi jahon anani so tawi silminama tan sa iɗi jalta jaaha sa iɗi kadi pada sowon ko haalete keɗoɗa ɗum hay yaltude han kadi baati ala kala ni yimɓe juuli juma cilmini assalamu aleykum sa iɗi fattirta galle mon sa iɗi joɗɗaɗe heeɗo haalaji ko ɓuranma hen fof fa ida qudiyat salatu fantashiru fil ard wabtagu jeehe ɗaɓɓe min fadlillahi ɓural Allah wadkurullaha jangtude Allah noon kadiran ko heewi la'allakum tuflihuna beele oɗon male faami wiyama rasulu sallllahu alayhi wa sallam o meeɗino ñanawma aljuma yaktubu omo khutbina ɗo dariɗo sete goto ummi nokku ne addi masalan marchandise ha heewi anani sete o noon so fandima hangat masalan anide tabal hangat tabalde walla hanga ɗable wona hangude ko ɗum wonno aadaji maɓɓe kamɓe aadaji maɓɓe so tawi sete one ara tan eka hanga walla so ɓeyɗon joni oto sen ara korna ni kamɓene ko ɗum ɗon on saha yimɓe jalta ewa jaɓɓoyo to noon kisa ewa on saha noon nde sete o ari nde on saha almami o ewa ene nder juma he ndi aljuma kam en jangino sharia ko ma almami jooɗo emin bartande noddinteno ɗum wonno rasulu sallah sallam ko ɗum hawri ko noddinowo goto tan so jooɗi min bartan ɓe noddino gasi so tellima koddino seyna aboubacry ko noon waɗi seyna oumar ko noon waɗi seyna ousmane noon nde yontande yimɓe keewi galleji goɗɗodiri o ɓeydi noddinani wondu o watti yamirri yo noddine e galle makko a faami ene wiya zawra batte noddinde toon so yimɓe nani noddinani ɗum tan paye juma so ari o jooɗima min bartan ɓe noddine gongol sahabaɓe foof on saaha hay goto lundaki
ko rasul sallallahu alaihi wasallam wino alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin min ba'di mi waggini on sunna mo e sunna sahaba bam aroyobe caggalam be kala ko be golli mbade koy kawran koy Allah yanti en tagi non de wadi de ay ko salaki wiyama noon seeto wari hunde fof ko yimɓe cohli ene heen on so ha seeto o yimɓe ɓe jalti juma ka ha laaɓ ha heddi sappo e ɗiɗo neɗɗo ha heddi sappo e ɗiɗo sa yi noon Allah ne haala ɗum ɗo on saha soɓe cilmini ko nden khutba watte soɓe cilmini ko maɓe cilminde khutba waɗe no wano halisi yen noon Allah wakli noon joni noon kadi haade kanko wi so yimɓe cilmini yo jala mumen joni noon almami nan waɗa khutba ɓe cilmini almami nan waɗa khutba kanti marchandise ari jalti kono sinno ɓe juulan tan ɓe jara ha heddi sappo e ɗiɗo won wiɓe ko capanɗe nayo gorko won wiɓe ko yimɓe jeeta tan keddi won wiɓe ala heddiɓe ko sappo e goho won wiɓe ko sappo e tato won wiɓe ko sappo e nayo ɗo luural ari ɓe mbiya ko sappo e ɗiɗo ɓe mbi capannayo ɓe mbi ko jeetato ɓe mbi sappo e goho ɓe sappo e tato ɓe mbi ko sappo e nayo luural ari hen kadi wona ɗum woni Allah wi wa idha ra'aw se ɓe jii tijaratan julaagu aw lahawan walla bellanteji in faddu ɓe mbanjo ile ha fewde mum wa tarku ka ɓe goppuma qa'iman aɗa dari wona ɗum woni almam mali wi sappo e ɗiɗi no yona eywa kanko imam Shafi no wi ko ma wona capanɗe nayo rasulu sallallahu alaihi wasallam wi noon law tataba'atum hatta lam yabqa minkum ahadun la sala bikumul wadi naran ko onon fof so on jaltino ha hay goto heddaki ma caangol ngol ɗo won tan no jeygol wanjo e moɗon kono noon tawde won keddi tan ala basi famide nde kadi yaaruɓe kadi dental aljumane wona ɗiɗo walla tato ɓe koye oɗo haade nangi sabu wiidemo hayto goto tawa hay goto won heddaki deke so goto heddinoma tawa ne moƴƴi wona Allah wi wa idha ra'aw tijaratan ɓe jii julaago awla won walla bellantejo mo anani de in fadduɓe mbanjo ilay ha fewde mum wa talaku ka ɓe goppuma e khutba he qa'iman aɗa dari goppuma aɗa dari andi khutba ene wona darde ene wona jonde walla takunu min qiyami illa min julusin eywa khutba ene wawi wonde jonde ndo ene wawi wonde wonata tan ko darde o wi wonata jonde gorko goto ne wiye alqamatu o wi ibnu mas'ud meeɗino namdede beele nena sallah sallam sen khutbina darroto walla jooɗoto koye beela janggani wattara ko ko ga iman haade wi ko goppuma aɗa dari kay firti ko darinoɗo walla jumhurul ulama e noon mbi khutba ko farilla e julde aljuma goɗɗo ne wiya Dawud az-Zahri o wi ala khutba waɗɗaki koko yiɗa tan ene waɗi khutba noon saɗa khutbina daroɗa khutbayɗi ɗiɗi ceerda hakkude majji noon jonde Abu Hanifa noon e Ahmad mbi sarɗaka jonde sarɗaka darde sarɗa tan ko laaɓal sa yiɗi jodɗa sa yiɗi daroɗa Shafi'i noon ene jogui hen konnguli ɗiɗi nani ɗum ende Shafi'i wi idal qawlayni wi ko ɓuri famdude khutba noon ko aɗa yetta Allah juula annabi sallallahu alaihi wasallam mbasiɗa yo neɗɗo hul Allah gasi ne jaɗɗi ñanga khutba gadiɗo aya qur'ana ndu wonɗa julɓe ɗimmijo o ne kay mbaɗa noon walaw taraka wahidatan min hadhihi al-khamsati so woppi ɗeɗo gueɗe joyi hen gotel ɗam tasiha khutba tan wawa wonde khutba kay a jang a yettat Allah juula e annabi mbasiɗa kulol Allah janga qur'ana ndu wonɗa julɓe sa woppi hen gotel sellata Shafi'i yankoɓe o wi wala jum'atuhu anda Shafi'i o wi Shafi'i yankoɓe mbi sellata khutba makko aljuma makko sellani Abu Hanifa wi so tawi o wi subhanallahi tan o awtahmide tan walla yetti Allah tan walla wi Allahu akbar tan yoni selli Almam Malik wi ala koko arabe mbiɗa khutba tan ɗum woni haalaji baɗino janisini haalaji baɗino janisini tan noon dentina noon beltina so yiɗi mbasa donade yimɓe inchallah noon Almam Malik
wa idha ra'aw sabanji tijaratan ko wiete njulaago anani de awla hawn walla bellanteje in faddu be mbajo ilayha fewde juma he watara ko kambe goppuma e khutba he ga iman ala dari wibe ma indallahi ko woni Allah to bangi barjitaari khayrum buri mojjande wonande ben gongdimbe inna Allah wa fidirdu wa min tijara njulaago wallahu Allah non khayrur raziqina den dangal be enen garzigina Allah buri mutude suratul munafiqun madaniyatun aya de ko sappo go bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah allawi idha ja'aka so tawi ari ma almunafiquna nafiqebe qalu be bi e demde mabbe e ko woni ko luusi ko woni berde mabbe be biya nashhadu minen emin ceedi innaka la rasulullah wanda an kana la Allah wallahu ya'lamu kay Allah kayna andi innaka la rasuluhu Allah kayna andi kana la dum wallahu Allah kay yasaduna andi innal munafiqina nafiqebe la kadibuna ko fenor ittakhazu be jogitima aymanahum gondo e mabbe junnatan ko heedo e jawdele mabbe ko heedo jiide meje mabbe fasaddu be paddori dum an sabilillahi gadina Allah innahum kambe kay sahabune ma kanu ke belati amaluna be golla zalika bonde golle mabbe bi annahum sabu kambe amanu be ngomdine demgal tan umma kafaru caggal dum en jedde berde be ndumi kade keferu fadu bi a tonga walla biya omba ala bulubi berde be to bangi keferu wam kambe la ko wona be famara limana ko idara aytahum sayibe tojibuka yaw yon ma ajsamuhum balli mabbe sayibe be jaharan dardi balli dina bayyode ni e comci dina bayyode ni be jonma wa in yaqulu sabe kali tan tasma akara li qawlihim ko ngudi mabbe wona e hedade yew ka annahum sayibe na balli dina bay mawnude cikkata be khusubun kebe jane musannadatun nibade e bale no jane be nibade bale bayni non be bay ya hasabuna e be cikka kullu shay'atin kala haja wa hanu be cikkata alihim koy mabbe haja hakke mabbe ay huldite ande wonno ke be nafiqe umul adu allawi ko be bite ande hadaruhum rayantobe halam da saktude sirruji ma qatalahumullahu wa Allah halkube anna yufakuna holfone be pirrete galimana ko ida qila lahum satawi anama be ta'ala ngare ngantine yastaghfir lakum bal imsina no on rasulullahi nala Allah tan se biya be ngare ngantine nala Allah imsina no on yew jiya lawo be onya ru'usahum koy mabbe wara aytahum jiyabe yasudduna ebe palo wo hum kambe mustakbiruna ebe moniki sawa'un alayhim foti e mabbe kambe beedo astaghfarta lahum annelada Allah imsinina mabbe am lam tastaghfir lahum walla imsinina kibe lan yaghfir Allah lahum Allah wana jafatore inna Allah la yahdi al fasiqina Allah fewna yimbe be ngada ko fasiqin umul ladina kambe ngoni ben yaquluna bi en biya wondi be men be biya dumen kambe nafiqe be biya wondi mabbe madina nabbe be biya dumen la tunfiqu wa nafqi ala man inda rasulillahi e ben wondu be la Allah se terbe ummi makka be hor nyemmine ngoppebe tan be tampa atta yam faddu habe certa se be certi sarane la Allah be kaydi habe koor gure mabbe Allah wibibe walillahi ko Allah tan fi khaza'inu mangasinaji as-samawati asmanuji wal ardi layt Allah woni garzigino walakin al munafiqin woni non nafiqe be la yafqahuna famata yaquluna ibbi la irja'na wallahi sa in duttima ila al madinati fawdatu madina la yukhrijanna ma yaltin al azzu taddu tabe jaltin minha e wuro al Allah hoybe be kambe nafiqe be be kambe ngon teddu hoybe be ko sahaba be na la Allah e biso tawi en koti teddu be ma jaltin hoybe be en jangel qissa o sina Umar wino yo dacce heli ayu makko ne ko dum on qissa wonno o walde banni musdalagal afami walillahi wibe ko Allah jey al izzatu polgo wali rasulihi wa nala Allah jey polgo walil mu'minina ko julbe jey polgo walakin al munafiqina la ya'lamun ko an ko tan non nafiqe ko ganda do ya ayyuhalladhina amanu ihi modon gomni be Allah la tulhikum hor soklin on amwalukum jawdele mon wala auladukum bibbe mon hor soklin on an zikrillahi ga janto Allah waqtuji joydi hor soklin on wa man yafa'al zalika kalam walidum ulaika bayan kan humul khasirun be be pertu wa anfiqu nafge asakede ma razaqnakum eko min garzigini on min qabli ko adi an yati ahadakumul maut ko adi da arfay goto modon mayde fa yaqula wa wiide fa jomam
lawla akhartani hatma nemnanami ila ajalin fewdele daribin malligal on saha fa asaddaqa mi sakko fa akun bel milato min as-salihin koy moccibe jeyami o wi kanko rasul sallallahu alaihi wasallam ibnu abbas o wi ma qassara ahadun fi az-zakati wal hajj illa sa'ala ar-raj'ata inda al-maut o wi kalamu askata e kalamu juula mo hajjata e kalamu rawatano Allah so ndari mayde ma nyaago Allah Allah da tammi wurta mi wat ma wi non wala Allah non jabom Allah yo wala yu'akhir Allah nafsan Allah kay nemnanta fittadu idha jaa ajaluha fatawi ari lajalmum Allah nemnata wallahu Allah non khabirun kanko woni kompitido bima ta'maluna kadum golla walla ko golla suratu taghabun makkiyatun aw madaniyatun aya de ko sappo e jeetati bismillahir rahmanir rahim bismillahi ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah allawi yusabbihu lillahi ana sanna warande Allah ma fi samawati ko wone asamanuji wa ma fil ardi ko wone leydi ana sanna Allah lahul mulku kanko jeylamu wa lahul hamdu kanko jeyettode wa huwa kanko Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadirun ko katan walladhi kanko woni on khalaqakum kanko woni tagdo on minkum enemon kafirun kefero wa minkum enemon mu'minun juldo Allah kanyum tagi on ene andi gilas lazal enemon hefere gilas lazal ene andi enemon julbe wallahu Allah non bima ta'maluna ko gollaton basirun ko jiyo khalaqa as-samawati wal arda kanko woni tagdo asaman tagi leydi bil haqqi gonga wa sawwarakum wa amni on fa ahsana suwarakum o muddini badiji mon Allah wadi on badiji muddini badiji o ilayhi ko fewde makko al-musiru woni ruttorde ya'lamu kanko Allah mo andi ma fi samawati ko ne asamanuji wal ardi ko woni leydi o andi wa ya'lamu mo andi ma tusirruna o cuudo ton taw hay goto sinani ma tu'linuna e ko peñin ton Allah wini andi Allahu sabu kanko Allah alimun kanko woni gaddu bi zati suudi ko ne becce alam yatikum bela arane mon on ne heferebe makka nabu khabar alladhina naben kafaru be ganduda ko yeddube min qablu ko adi bela arane mon khabaru adinobe warabe be bela khabaru men arane modon allahi ben fazabu medina wa bala anani de lepte amrihim alhalim anani wala hum woni be l'akhira azabun lepte alimun mus zalika lepte aduna de bi annahu qawni fi kanat latina ma tatihim en addantuno be rusulum ne laabe mabbe bil bayyinati hujjaji bangudi faqalu be bi abasharun yati ko bandi yanke yahduna na fewnata min fa kafaru be jed wata wallaw be donkiti gali mana wastaghana Allah Allah ne yondini ga masal ndi mana go mab wallahu Allah non ghaniyun kanko woni jondini do e tago makko hamidun jattaado golle za'ama alladhina kafaru ajima ben heferebe an ko woni fi lanju basu bibe ummitintaki bibe bala aha kay wa rabbi mi wondiri jomam la tuba asunna ma on ummitine sun ummitina ma hum mala sunabbaunna kabare don bima amiltum ko golluno don wa zalika ummitine don kalan don ko manno don Allah e do Allah yasiru dum kam enen nabi fa aminu billahi ngomdini Allah wa rasulihi ngomdini nelad Allah won nuri ngomdini qur'ana alladhi on anzalna min jippin wallahu la Allah no bima ta'malun ko golloton khabirun ko kumpitin ko zkur jamto yawma yajma'ukum nyalawma Allah rendini on di yawmil jam'i wanana nyalawma dentugol o yawmal qiyamati zalika on nyalawma de yawmut taghabun on nyalawma paddondiral andi paddondir de naddo aljanna tan ko paddu naddo jeego ko padda o nyalawma ko nyalawma paddondiral de nyalawma bura yodde wa man yu'min billahi kalamba gomdini Allah wa ya'mal salihan golli golle moti yukaffir anhu sayyi'atihi Allah hafrana mo bonandeji makko o yudkhiluhu Allah nanam jannatin gesa tajride en doga min tahti al-ismalan haru chali khalidin sabenati kebe sasobe fiha tun abadan ha ala dahari zalika nadi al-janna sas al-fawz wa limal al-azim mangal والذين كفروا بين بغندا كو يدود وكذبوا فين بآياتنا فين قرآن أمين الذي أولئك بك أصحاب النار بينغون يمبه ناتو be jeygol be naati khalidina fiha kebe saso be ton wa bi samosman almasir rutar taro be jeygol allazi ma asaba min musibatin me dani hebbe musiba e neddo illa bi idnillahi subhanahu ko nyaawore Allah kala ko hebi neddo ko Allah e goto addani wa man yu'min billahi kalama gomdini Allah wonde
musiba koye ñawore Allah Allah wi kala mo gomɗum yahdi qalbahu o fewna ɓernde makko e munji ɗum wallahu Allah noon bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko gandu wa adiullaha ɗoftoɗe Allah wa adiur rasula ɗoftoɗe nelaɗo Allah fa in tawallaytum so on dunkitima on calima fa innama ala rasulina ay ko waɗɗi e nelaɗo amen al balagul mubin ko jettingol peygol Allahu woni Allah Allah de la ilaha kamɓe rewede e gongala illa huwa sona kañum wa alallahi koye Allah kay fal yatawakkalil mu'minuna so ko juɓɓe tan bakkile wa bakkile Allah ya ayyuha alladhina amanu hihi moɗon gomɗinɓe Allah inna min azwajikum ene rewɓe mon wona kamɓe fof noon ene rewɓe mon tan wala awladukum ene ɓiɓɓe mon wona fofof ene mabɓe adu wullakum ko anɓe wonande on ene rewɓe ma ko anɓe ma ene ɓiɓɓe ma ko anɓe ma ɓiye jamirowo ya gollu ko boni ko gañoma ma to debbo ma jamirowo ya gollu ko boni ko gañoma wona kamɓe fof no mbayi noon ene rewɓe kadi jamirtane hodde ko boni ene ɓiɓɓe kadi jamirtane hodde ko boni hoɗo ko tabiidi yowana fofof Allah wi fahazaruhum ndentoɗeɓe oto ɗoftoɗeɓe ko in ta'afu so tawi on jaafima ga maɓɓe anani de wa tasfahu anani de on laɓɓini wa taghfiru on kafri anani de fa inna Allah Allah ghafurun ko jaafotoɗo rahimun jurmotoɗo wiyama oɗo aya jippi koye waaji goto no wiya Malik bun Asja'i omo joguino ɓesgu yiɗi noon honoyde ɓesgu ngu wone wayde o yurmiɓe noon o jooɗi ɓe mbi sa yehi mo goppittamin ila man tada'ana holmo goppittamin raqqa alayhim noon o yurmiɓe wa aqama anil ghazwi o jooɗi o wasiyade Allah noon jippini oɗo aya Allah wiɓe ndentoɗe rewɓe moon ndentoɗe ɓiɓɓe moon aɗa jamirta on mbar ko boni oɗon woni wa in ta'fu anhum fi tasdidihim iyyakum so on jaafimama ɓe e ko ɓe mbi on tabit joɗɗon mbason yaade ko anani an zalikal khayru ga ngeɗo moƴƴere mutallina bi mashaqqati firaqikum alayhi anan de tawɓe ellinori wonde so tawi on jeehiɓe ceerate mon wa tasfahu on jaafima wa taghfiru on imsinima fa inna allaha Allah ghafurun ko jaafotoɗo onani wa in ta'fu so on jaafnima wa tasfahu on laɓɓininima wa taghfiru on imsinima Allah e ko mbaɗɗon ko inna allaha Allah ghafurun ko jaafotoɗo rahimun jurmotoɗo gande innama amwalukum ay jawɗele mon ɗe dokkoɗon ɗe wa awladukum e ɓiɓɓe mon ɓe dokkoɗon ɗe gande fitna sun ko jarabuya wonande on wallahu Allah noon indahu enen makko ajrun jobdi azimun mawde ɗum noon hoto goppe Allah ñagge Allah fattaqullaha kule Allah mastadatum fodde no mbawruɗon kule Allah fodde no mbawruɗon hande Allah wino ko on kuuɗo Allah fodde no fotiri ni e ɗum noon wodani wona e ɗum noon asahaba ɓe gollitini laat Allah wi fattaqullaha mastadatum wadde kule Allah fodde no mbawruɗon tan mbawa hulde Allah fodde mum kule Allah fodde mum onon wa adi'u ɗoftoɗe wa anfiqu nafge son mbaɗi ɗum khayran li anfusikum ɓuri moƴƴande koye mon anani wa man yuqa kala mo danda suha ɗawgol nafsihi hoore mum wa ulaika ɓen humul muflihuna mbiyete malade in tuqridu llaha so tawi on ñamli Allah gardan ñamade hasanan moƴƴere taw a ñamli Allah sakkim taw ɓernde ma ne welti yudaifu lakum Allah sowa yo Allah yudaifu Allah sowa ɗum lakum wonande on obo yaghfir lakum Allah yaafo on ko haɓela wallahu Allah noon shakurun ko mantowo ko joɓowo wonande ɗoftiɗo mo halimun munɗo masalan e goto alimul ghaibi kanko woni ganduɗo ko wirni wasahadati kanko woni ganduɗo ko feeñi al azizu kanko woni polɗo e laamu al hakimu ñeñude e golle suratul talaqi sin warande ko noon de wiyete madina jippi aaliye ko sappo e tati bismillahir rahmanir rahim bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi ya ayyuhan nabiy ma annabi ya tallaqtum nisaa so tawi on jiɗi seerde rewɓe Allah wi ko so tawi on jiɗi seerde rewɓe fa ɗalliquhunna ceereɓe kamɓe rewɓe iddete hinna ara wonde eddaji maɓɓe so tawi a yiɗi seerde debbo ɓaccu ha fiilo so laaɓi tawame mani ɗum e laaɓal he ceeraɗo on saha so fiilima o laaɓi he wona go kono so tawi laaɓal ngal ani gonduɗon ngal so tawi ngal a seerima a waɗi bida wona lawol
woni bi an yakuna talaqu fi duhrin lam tamassa fihi e ceerama e laabal ngal amemani mo e mum ko ngal ceergal ngal biɗa alli ko nali iddatina Allah wi wa ahsul iddata ndene edda o so tawi on jiɗi artirde mo e ngal edda he hada edda o gasde ndene edda o gila gasani on sa duttam wattaqullaha rabbakum wuli Allah e joomon anani wuli Allah joomon o ɗoftoɗemo ko yemiri on goppe ko haɗi on la tukhrijuhunna kamɓe rewɓe hoto jaltineɓe min buyutihinna e cuuɗi maɓɓe anani so tawi on ceeriɓe oto jaltineɓe cuuɗi ɗi goppeɓe e nder cuuɗi he wala yakhrujna oto ɓe jaltu kamɓe rewɓe ɓene ha eddaji maɓɓe gasa illa an yettina anani so wona ɓe gadda bi fahishatin jina mubayyinatin peñƴo walla mubayyanatin peññinaɗo on saaha noon ay sago o yalta ɗo hiddoye ko wona ɗum ko yoɗo suudu makko wo tilka ɗeɗo ñawoje kaalaɗe hududullahi woni keeri Allah wa man yataadda hududallahi kala mo yawti keeri Allah faqad zalama ene wayno toñi nafsahu hoore mum la tadri a anda an neɗɗo ceerɗo la Allah yama jo Allah yuhdisu nde o fuɗɗata ba'da zalika caggal ceergal ngal amran alhaali sa seeri debbo tawi ko gotol ceerɗon o yaltani suudu makko ene wawi seyɗani o yawa yaade on saha gartirama suudu makko e o jotto hen ɗum taguina wiyede hoto yaltu suudu ndu ata yaltinmo suudu ndu kanko debbo oto yaltinmo kanko ne kadi oto yaltin hoore makko ne harmi faami hay goto mo oto yaltin koɗɗon an gorko one harmi jaltinama kanko debbo ne harmi o yaltin hoore makko o faami tawi noon o feññini ɗon jina bon on saha yo yaltu hiddoye o yalta kadi galle o sabu hon kadi won ko addu ɗon bonande wona Allah wi fa ida balagana so tawi ɓe ɓallima yettade ajalahunna laja maɓɓe wonade edda o gaside ko so tawi daari gasde Allah wi fa amsikuhunna joguitoɗeɓe tawde edda o suwa timmude gartireɓe bi ma'rufin no moƴƴiri tawallor ala so ɗum ala aw fariquhunna walla ceeron bi ma'rufin no moƴƴiri kadi ɗacconɓe ha edda gasaɓe jalaɓe maɓɓe fa ashiru ceenne zaway adilin so tawi oɗon dutta ceenne zaway adilin jomiraɓe ɗiɗi nunɗal min kum jeeyaɓe e mon saɗa rutta debbo ma aɗa artiri o suudu hayso ko ɗiɗi yo tawe wona seediji artirimo saɗa seeɗa noon kadi ɗiɗi yo tawe tawa kadi ko rimɓe tawa kadi ko julɓe tawa kadi ko hellifaɓe a faami ko ɓen tawete wa aqimu shahadata lillahi onon seedeji ɗine ñimne seedan faagal ngal sabu Allah hoto ñimnire pour ceedeteɗo e mum o hoto ñimnire pour ceedanteɗo o ceedanɗe Allah tan hoto ƴeewa mo ceedantoɗa o hoto ƴeewa mo ceertoɗa e dow mum o ala seedoro Allah tan zalikum ɗum mon yu'adu bihi ene waajore ɗum man kana yu'minu billahi on laati no gonɗini Allah wal yawmil akhir gonɗi ñalawma cakkiriɗo wa man yattaqillaha kala mo huli Allah yaj'al lahu Allah waɗanamo makharajan yaltirde sunnu e aduna e l'akhara wa yarzuquhu Allah arziqinamo min haythu la yahtasibu ɗo sikkan Allah hokkamo ɗon arziki wa man yatawakkal ala Allah kala mo wakkile Allah e alhaaliji mum o wa hasbuhu Allah woni jonowo inna Allah Allah balighu kañum woni jettinowo amrihi fiyakum Allah woni jettinowo alhaali mum qad ja'ala Allah li kulli shay'in sabu Allah waɗani kala hunde yo hunde qadran wayno yaajen ene jogii waktu mum faaɗede ene jogii waktu mum li kulli shay'in qadran yaajede ene jogii waktu mum faaɗede ene jogii waktu mum faamiɗen de wiyama aya oɗo woni sababu jippare mo jippino koye gorko goto no wiya Awfu bun Malik al-Ashja'i wiyama heefereɓe nde hino ɓii ko gorko ene wiya Salim ɓe nawi ɗum men heefere ɓe nawi ɗum tawi ɗum maccuɗo kanko noon Awfu o arene lasara o wulliti o wi kadi o wi kadi heefere ɓe ndehi ɓingilam yimmiraɗo kadi ɗo wonɗo ko ƴemɗiɗo ko tampuɗo holko jamirta min nelaɗo son jeehi kule Allah muñ sa yeehi hul Allah muñ mboɗo yamirma mboɗo yamira yummakko yo on kebbin wiide la hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim son jeehi mbaɗe ɗum anani urti kanko Awfu to galle makko o haalani debbo o wi debbo o sallallahu alaihi wasallam yamiri kam minema
en kebbi wiide la hawla wala quwwata illa billahi al-azim yumma debbo o wi taare ko yamiri en ko ni'ma ma amarana bi taare ko yamiri en ko be ngone wiide noon e be ngone wiide ha wadi nyalamo goton heferebe belsindi bingingel mbaɗano ko gaynako bingingel yaadi ndem e ujunnaaje nayi dammuwol soggi gelooɗi fodde capanɗe joyi ngelooba artiri makke madina artiri madina joni noon nde addi madina nde baaba o ari to nela sallah sallam haala nelaaɗo Allah wi ɓinguel de dogi arde noon ujunnaaje nayi dammuwol e capanɗe joyi ngelooba beele ene dagani min ñaama hen walla dagay nelaaɗo wi ne dagi ñaami ha karon ko jawdi huɗaɓe ko wono may taqillahi Allah hunde wonno be kuli Allah waɗini ɓe makaraja mana wallahi ɓen ɓe ganduɗa sa ala mbiya wallahi tan sella wallahi ɓen rewɓe ɓe ganduɗa ye isna ene tufti min al mahid to bangi fiilayru piilotako min nisaikum e rewɓe mon enir tabtum tawde on cikkitima edda mabɓe fa iddatuhunna edda ɓeɗo son ganda salasata ashhurin ko lebbi tati wallahi e ɓen kadi rewɓe ɓe ganduɗa lam yehidna ɓe piilotako tan asalan debbo diwtuɗo fiilade ko lebbi tati e wallahi lam yehina ɓe meeɗa fiilade yontani fiilade taw ɓenne kadi ceerama ko lebbi tati famide ko amma noon debbo diwtuɗo fiilade walla debbo mo meeɗa fiilade so gorko mo maayi kam ko lebbi nayi balɗe sappo ɗum wonen ko ñangunde wona ko ulatul ahmali noon joomiraɓe deedi ɓen ajaluhunna laje mumen so foti keɓe seeraɓe foti worɓe mabɓe maayi laje mabɓe ko an yada ana ko ne ɓe jibinta hamlahunna deedi mabɓe so ɓe jippini ko woni nder deedi mabɓe ko tan ene wayno laje ɗe gasi wa man yattaqillaha kala mo huli Allah ija'allahu Allah waɗanamo min amrihi e alhaali makko fof Allah waɗa hen yusran newuya sa huli Allah waɗanma hen newuya ذلك أي كهالات تبنج أداج أمر الله ونياوار الله أنزله الله جبنيهم إليكم في يوم ومن يتق الله كلامه لله يكفر عنه الله حفرنا وسيئات بنان ديجمك ويعظم له أجرا الله موننا من جبدي الذي أسكنوهن كن سيراب من حيث سكنتم نكدو كدن دو ساسيري دب ولا يلتم نكدو kodda do horo yaltimo don biya wada wale mo bangi god ala ko do kodda o don hoda min wujdi kum fodde non attan mon no yaajene ma tolni fof ko don bada wala tudaruhunna oto lorlodire e mabbe kambe rewbe litu dayibu nga ha pittinon alihin e mabbe kodorbe de tawi joni so tawi debbo o do wonno e suudu ne yaanyo jida bela mo yalta gala jettaare moftoton ledde en ara mofton kurtu kuj maro haaba Allah horwar non daccu tan suur makko woni ni wa in kunna ulati hamlin so tawi kambe seeraabe be kebe joomiraabe deedi Allah fa anfiqu alayhin nyamminebe hatta yada ana habe jibina hamlahunna deedi mabbe fa in arda ana lakum sabe muyni nana on non fa atuhunna tottebe ujurahunna jibdi mabbe kebe muyni tan mutaado kon seer sa seere debbo dalaago tawde ko baayin wonno ko muyni nan ma biddo mo muyninta o kam ko an yebata deke so tawi ko rajiya wonno wana non wana rajiya kanko tan muyninta tamiru ndisnodire baynakum hakkunde mon bi ma'rufin no moƴƴiri ndisnodire hakkunde mon to bange haqqe cukalel ngel kalde jobdindi kaldon nandiro wana ko inta asartum so on bittindiri to bange muygol holko woni bittindirde baba o salima yobde yumma o salima masalan anay muyninde baba o wi wawa yobde ko ɓuri ujunnaaji ɗiɗi yumma o wi so manki ujunnaaji nayi min mi muyninta wadde fasa turdi ulahu yo muyni nan baba o ukra debbo go yumma o so salima muyninde e ko haalda ko e waso salima ɗum wato yumma o force yo baba o yo muynan ɗum goɗɗo tan yo yob Allah wi lu yunfiq yo nafku ceeraɗo e jibinɗo yo nafku ceeraɗo e muyninowo zu sa'atin jom yaajene min sa'ati e sa yaajene mum tawi ka galo nafku debbo ono yaajiri tawi ka baso kadi ko noon wa man qudira alayhi rizquhu on mo ɓittinana arziki mum fal yunfiq yo nafku mimma atahu llahu ko Allah fokimo ko fodde ɗum ala yukallifu llahu nafsan noon Allah noon defani fittandu illa ma ataha so wona ko rokki ɗum ko Allah defa
nafani neddo sona ko jogi sayaj'alullahu ma alla wa non ba'da usrin caggal cadele yusran ne wiya wa ka ayyini heewi min qaryatin wuro atas mo ganduda ene wofi an amri rabbiha gayamirore joomu heewi wuro ganda wuro ngo yimbe wonbe hen be ene ngofi yamirore Allah o rusulihi ene ngofi nelabe Allah fa hasabnaha Allah wi to l'akhira min kasbi wuro ngo wana wuro ngo hasbete ko yimbe wuro ngo min kasbi yimbe wuro ngo to l'akhira hisaban hasbora shadidan satude wa azabnaha min lepti yimbe wuro ngo adaban lepti nukuran de ganda ko pankare min nani be jeygol fasagat wuro ngo me wa bala lepti amriha alhalimu yani yimbe wuro ngo me lepti alhalimu wa kana latiman aqibatu wattande amriha alhali yimbe wuro ngo Allah wi khusran ko perte e halkare a'addallahu lahum Allah hebrani be kambe be don adabal shadidan chattude fattaqullaha dum non kule Allah ya ulil albabi ehe mon jomirabe haqqillaji alladina no ben amanu be ganduda enen gomdini Allah qad anzalallahu ilaykum Allah jippine mon zikran qur'ana rasulan nelado sallallahu alayhi wa sallam yatlu alaykum en dursito e mon ayatillahi ayaji Allah mubayyinatin ede pennini walla mubayyanatin alhalilata kede penninati Allah wi wadi non li yukhrijal ladina amanu ha Allah yaltina ben gomdinbe Allah wa amilu salih dutti golli golle moje Allah yaltina min az-zulumati e keferu ila an-nuri fewde liman ab wa man yu'min billahi kalamo gomdini Allah fa ya'mal salihan golli golle moje yudkhiluhu Allah nana dum jannatin gese tajride en daga min ta'ala lismu al-anharu chali se benazinu khalidina ke besaso fiha tun abadan ha ala haaj qad ahsana Allah lahu Allah mujjinanimu rizqan arzigi mutajata nema mutajata to aljanna Allahu Allah non alladhi ko on khalaqa taqdo sab'a samawatin asmanuji jeedi wa min al-ardi ene leydi kadi mithlahunna yiru asmanuji wana leydel de ko jeedi asmanuji ko do asmanuji jeedi de ke wadde leydel ko jeedi allawi yatanazzalu ene jippo al-amru fi enen beta wahyu baynahunna hakkunde asmanuji jeedi de leydel jeedi jibril itta masalan wahyu do asman jeedi bijo ha jeedi leydi jeedi bi Allah ne wada non Allah wi wadi non ko li ta'lamu bele odon ganda anna Allah wande Allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde qadiru ko katan wa anna Allah wande Allah qad ahada o filti bi kulli shay'in kala hunde yo hunde ilman ganda kala hunde Allah ne andi mun maana suratu tahrim simore nde ko non de wiete simore nde ko non de wiete Madina de jippi aaje de ko sappo e didi bismillahir rahmanir rahim bismillah ko inde Allah arrahman ko inde Allah arrahim ko inde Allah ya ayyuhan nabiyyu ma annabi lima tuharrimu halko karminanta ma ahallallahu laka ko Allah dannan ma ko halko karminanta woni sababu o andi yumma Aisha e yumma Hafsatu rahmatullahi alayhima yurmede Allah wana man kebe yimbe sehilabe be gonno kebe rewbe ne laada Allah kono kebe sehilabe e be ballondiranno e rewbe heddibe e dow men e be ballondiranno e rewbe heddibe e dow men kambe nyodata kambe jewtitta kambe kaldata gede mabbe fof e dow heddibe kala peeje kambe tojitta joni non nena sallallahu alaihi wasallam toujours arata mabbe ene yari jumri to suudu yumma Hafsatu do yumma Zainab bintu Jahsh ela sa arata yumma Zainab hakka mon jumri wona wiidi kono mi yari ko wedum wona wiidi hadde ne yari ko weli kam to Zainab kono do weli joni non kambe dido be baddi malde kanko yumma Hafsatu yumma Aisha be kaldi e bi so tawi o so wi so arema so arema mo yalti suude Zainab tan ya andi ille huno ko mako ene kulubare honko ko nyaamna mbara nyaami won huuni nyaamde wotere no wodi be dum utugo jef bela nyaami kaza o ko yala ne rugoti siccede ko yala min de jarmo ko jumri tan ko jumri siccire ni siccide din jumri mo jebbat so yehi o ay debbo kadi wiya noon ha ɓoynana sallah sallam wi harmini i tawde ko hankadi harmini ñamde jumri e mbi ko ɗum woni sababu ayo
Allah noon wimo limatu harimu ma halallahu lak holko karminanta ko Allah dangnanma nden malde won wiɓe ala ko mariyatal qibtiya ko korɗo makko kanko ko korɗo makko waɗi sahaa gooto o naddi e korɗo e suudu yumma Hafsatu o yumma Hafsatu waynimo ni yiɗi ñalloyde galle mumen o ɗum yo yah Allah waɗi noon o naddi toon e korɗo yumma Hafsatu noon ari jooɗi e damal suudu he hawa yalti kanko nelaaɗo Allah o yumma Hafsatu noon wone wayde oyi ko goyata o wi ƴetta korɗo ma aɗa nanna e suudam jamiroɗam yimi ya gallamen ko ha mbaɗani min an elli a hormakimi min suudam ndu ko korɗo wondete hen o tan wone haalde nelaaɗo wi wadde mi harminimo ha welma kono hoto haalan hay goto noon deƴƴu hoto haalan hay goto deƴƴu mi harminimo hannde joni noon ndi yani sallah sallam yalti kanko yumma Hafsatu kanko yumma Aysa takkodiri cuuɗi hangi ɓalal suudu ngal yumma Hafsatu noosimo ɗo yumma Aysa noosimo o mi weltinirma o yey o wi Mouhammadou harmini korɗo en porte bone makko an kandi Allah walli en porte o kam en kandi o kam en porte bone mum ande ɓe kiranno korɗo no feewi o kam en porte bone mum nelaɗo harminimo en malama te nelaɗo wino koto haalana e goto o haalimana woni mariyatal qibtiya won wiɓe ko ɗum won wiɓe anani faamino mbimini de on woni noon o wi Allah wi limatu harrimu holko karminanta ma ahallallahu laka ko Allah dangnanma Allah dangnanma ha pari aɗa harmina al sabab tabtaghi pour tan aɗa ɗabba mardata weli azwaji ka rewɓe ma wallahu Allah ghafurun Allah yaafima rahi Allah woni jafotoɗo rahimu kanko woni jurmotoɗo mi yaafima mamo ko karminɗa ko wop artu gasi a harmini mi woppani ruttoy korɗo he Allah wi yaafima mo ana mbiɗa ko harmini mi yaafa hoto harmini mi yaafima ala waɗa tan ko weli Allah wi qad faradallahu Allah kay lawɗinani lakum wonande on tahillata daktingol aymanikum gondoje mon so tawi a wondi Allah haalanima no mbaɗirta kaffar ha wondorde nde iwa wona wi ko wallahi mi harminimo Allah mi daktini bi qawlihi anti alayya haramun o wi kuccita e makko mbiya joom suudu ma mi harminima huccidde debbo mum wiya mi harmini o wi fatajibu bihi kaffaratu yamini inda Shafi'i imam Shafi'i wi ko so tawi a wi a harmini debbo ma ɗo debbo o harmata ko wondore nde gonɗa nde tan mbatta kaffara gasi wallahi mi harminima ko wallahi o tan mbatta kaffara mi harminima o yahane e nokku woni yaaruɓim ha joni to almami Malik noon wi attaharimu fi gayri zawjati laghun almami Malik wi kala ko karminɗa tawde wona debbo ma ko bolle puyɗe wa amma debbo ma noon kam harma la yalzamu bihi shay so tawi wona joom suudu ma wona korɗo ma sa harmini o wi ɗum ko bolle puyɗe mi harmini ñamde en mi harmini ɓiyam en fof ko bolle puyɗe o wi ɗum ko bolle puyɗe ɗum ala itibar debbo noon sa harmini kanko almami Malik ne harma sa harmini joom suudu ma to almami Malik ne harma wa amma Shafi'i wi harmata mi harminima sa yiɗi gartira haydara ɗum wiyete mazhaba ɗum firti mazhaba koko yaara tan
وأما التحريم في الزوجة فإن السافئي إن نوابه الطلاق وقع وإلا فليلزم كفارة المام سافئي وي sawi a harmini joom suuduma ko mbiɗa noon ko tawi paaniɗa mi harmini o ko ceergal tan ko ceergal gootal wonata an imam Shafi'i ko mbiɗa joom suuduma mi harminima tawi paaniɗa mi harminima o ko ceergal tan ko ceergal ko gootal noon so tawi a paanditaki ceergal ala waɗɗima tan ko kaffara haydara goɗɗum waɗɗaki e ceergal waɗɗaki sa huccide debbo ma wiɗum mi harminima tawde wona ceergal paaniɗa haydara wonani gasi haydara wonani tan paama ɗum to almami Malik noon o wi ene waɗɗo ceerle tati in kana madkhulan biha so tawi debbo o ko kurti noon e suudu mum kucciɗɗa e makko mbiɗa mi harminima ko tati noon imam Malik wi on jaaruɗe wona eyyi kono hatta kay ta waɗi ko safa wi ko a yalta l'islam kam maro sa so tawi annama so tawi on kawrita on kawritane bonde ne waɗa kay on kawritat tan haɗa bonde haɗa ɓurɗum bonde mbasa wofde Allah ko wona e sa yanta imam safa yo wofi Allah a wofani Allah ɗum koy heddi komo janggani tan mo janggani tan walla jannguɗo mo waɗɗani walla mo famani on yiwanma kono so tawi ko jannguɗo pamɗo kay yiwatam te ƴetta ina andi kam wonɗo jaaɗa aɗa yiɗi debbo ma te hankkadi son kawri tan woda ko bonni ko ɓuuri bonde e ko ɓenni ko kawrtan sa a yaltan l'islam tawde mbaɗɗa ɓe ñamtoɗa koye mabɓe kay mazahibul arba sa yaltani tan a yaltan l'islam ha ko yehirde firtata ko yehirde noon ɗum bonnata nen ko mazhaba firta ko yehirde wona ɗum woni l'islam ko l'islam ko yaltin ɗum ko banggue ko o ko ɗum yaari o ko ɗum yaari jaarum ko oɗo yaari ko ƴew wirdo tan hayso ko wirdo anen waɗi jehirɗe a yaani won wirdoɓe so tawi faye wirdude beddo wudere gila premier e yaani won en jaaha jaɓe jeeɗiɗi beddo ɓiɓɓete so tawi hannde annene sa faye wirdu a weddima jaɓe jeeɗiɗi walla faye wirdude hannde a weddima premier ɓeddo ɗum yaltinma lawol ngol yaltintama ceer go ɗayre tan ka a wela mbaɗɗiɗaɗi tan ko masaba tan a faami faama ɗum tiiɗo ko tati o wahidatun fi gayri madkhuli biha so tawi noon ko debbo mo hurtaki ko gotal tan kontate wa in lam yanmi bihi halul ismata almam Malik noon wi kam so wi yo harminima kam tawi ko debbo mo hurtaki hay so annaki en ceergal ko ceergal ko gotal noon wonata tawde hurtaki so hurti hurtati almam Malik ɗum yaari ɗum Allah wi walla anani kada farada Allahu lakum Allah farlani on tahillata aymanikum daktingol gondoje mon Allah farlani on ɗum wallahu Allah mawlakum kanko woni ballo mon wa huwa al-alimu kanko woni gando al-hakimu ñeññuɗo wadhkur jamtu id asarra an-nabiyyu to mari suuɗani annabi o ila ba'di azwajihi joga e rewɓe mum hadisan yewtere andi en mbi o haalani yumma Hafsatu o hoto haalani hay goto wona o suuɗannomo o hoto haaltu noon falamma nabba'at bihi de yumma Hafsatu haalti ɗum e sikkude wonde bakkat ala e ɗum wa adharahu Allahu alayhi Allah ƴelliti ɗum e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam arrafa ba'dahu kanko nelaɗo Allah o ardini yoga e o ardi o andini yoga e maɓɓe woni o haalani yumma Hafsatu wonde haalti o arada o ɗurni an ba'din ga yoga sabu moƴƴere makko o haalanani yumma Aisha o yan on kaldi ala o haaltani ko yumma Hafsatu a haaltani ko yumma hata haalto haalti joni noon falamma nabba'aha bihi nde kanko nelaɗo Allah o haalani yumma Hafsatu o wi ɗum andi a haalti qalat yumma Hafsatu wi man amba'aka hadha hol kalanoma ɗum hol biɗo mi haalti min ko mboɗo wone suudam mboɗo uddi min goto hol kalanoma mi haalti qala nelaɗo wi nabba'aniya haalanimi al-alimu ko gando al-khabiru kumpitiɗo Allah wi a hangi bafal ngal Allah wi a hangi ɓalal kalanda yumma Aisha an haalti o wi in tatuba
so tawi on duttima ilallahi fewde Allah gande kam fagata sagata oñima ulubukuma ɓerɗe mon e ko karminomi ko gande oñima aha wa in tadahara so on ballodiri noon alayhi e dow nelaɗo Allah oɗon mbaɗa ko mettimo gande fa inna allaha Allah kam o kañum kam mawlahu Allah o woni ballo makko kanko nelaɗo Allah o jibrilu ko ballo makko wa salihul mu'minina ɓe ganduɗa moƴƴuɓe juuɓe ko walloɓe mo kanko nelaɗo Allah wal malaikatu malaikaji ne kay ba'da zalika caggal ɗum ɗon zahirun ko walloɓe nelaɗo Allah asa rabbuhu yamo jo Allah joom makko o in ɗallaqa kunna so seeri on kanko oɗo nelaɗo Allah yamo jo joom makko o an yubaddilahu nde wostitantomo azwajan rewɓe khayran min kunna ɓurɓe ɓe ganduɗa ɓurɓe moƴƴude e moɗon muslimatin taw ko julɓe mu'minatin laaɓɓe gonɗinɓe Allah laɓɓinɓe kadi baɗanitatin ɗoftiɓe worɓumen ta'ibatin huttotoɓe e Allah abidatin rewoɓe Allah sa'ihatin ɓe ganduɗa ko hooroɓe anani dey hayyibatin ɓe ganduɗa ko semeɗɓe ko abakaran e boomi ya ayyuhalladhina amanu hey moɗon gonɗinɓe Allah wu anfusakum dande koye mon wa ahalikum dande yimɓeji galle mon e ɗoftare Allah dande ɓe naran jeygol ngol ganduɗa wuqudu ha kuɓɓirɗe mum enen mbiyata doccotte mum ewa hija annasu ko yimɓe jeygol ngol ganduɗa doccotte mum ko yimɓe woni hijarata e kaaƴe so ɓen goni anani Allah wi alayha ene maggol kangol jeygol ngol malaikatun malaikaji ɗi ganduɗa ghilazun tekkuɗi 19 malaikaji tekkuɗi jorɗi ɓernde ɗi ganduɗa ko ɓaleɓe deeti malaikaji ɓaleji deeti ɗin gone jeygol jurmata ko hay goto li annahum khulibu min al-ghadab ɓe taga koye tikkere Allah tagiɓe koye tikkere o hubbiba ilayhim adab al-khalqi kamɓe tago mabɓe tan ko leptude neɗɗo kama hubbiba li bani adama da'ama wa sharaba ay no jiɗirta ñamde ni no jiɗirta yarde ni kamɓe ko noon ɓe jiɗirta nanude neɗɗo jeygol kamɓe ɗiɗon malaikaji kadi ɓawli deedi ko mbaɗa ka barka a ranakiɓe soɓe nanguima cekke jogoma wiyama ghilazul abdani tekkuɓe masalan ɓe ɓalli lima ruya habrama malaika goto bayna manki bay ahadihim kama bayna almashriqi wal maghribi hakkude walabo goya e goga walabo kala hen malaika to nangue fuɗata nangue mutata walabo go ñama ngo heedi koto nangue fuɗata o walaɓe nana ngo heedi koto nangue mutata no ɓe poti mawnude ɓe so nangui neɗɗo cekke jogata ko Abrahama wiyama goto mabɓe doole mum so tawi ƴetti ɓolde fi neɗɗo o ene yaha e nder jahannama fodde 70 neɗɗo so tawi o fiima ɓolde aɗam an wonno dow yimɓe ne cakki less ma a fiyama ɓolde aɗa yerje 70 ujunere neɗɗo nder natoya ɓe paye less o yerƴe Allah ɓolde nde hewde doole payon nder Allah wi ghilazun tekkiɓe shidadun tiɗ la ya'suna Allah ɓe gofata Allah ma amarahum ko yemiri ɗumen ko Allah yemiri ɓe ko ɓe gofata ɗum ko yaf'aluna e ɓe golla ma yu'maruna kala ko ɓe jemira ko ɗum ɓe gollata wonano comme naafiqeɓe ni andi naafiqeɓe ko mbiyayo mbaɗa ko mbaɗani ɗum wona ene golla e ɗemde kono gollata e ɓerɗe ya ayyuhalladhina kafaru Allah wiyaɓe e ɗemgal malaika ehe mum yeddunoɓe la ta'tadiru al-yawma hota gantine hande nafata on innama tujzawna ay ko joɓete ɗon ma kuntum koko laari ɗon ta'maluna ɗon golla ya ayyuhalladhina amanu ehe moɗon gonɗinɓe Allah tuubu ila Allah duttuɗe fewde Allah tawbatan duttogol nasuhan laamgol duttuɗe tubane Allah tuubu bi alaaɓe asa rabbukum yama joomon o an yukaffira ankum nde o yaafoto on sayyi'atikum bonandiji mon yama ma Allah yaafo on anani
o yudkhilakum walla o yudkhilkum o nanna on jannatin gese tajriide ene ndoga min taati alisum ala haru cali yawma nyalawma mo ganda la yukhzillahu nyalawma Allah hoynata annabiya annabi walladhina amanu ma'ahu e julbe gomdinnobe Allah wondube makko Allah wi Allah hoynata dum ben don nyare hen Allah wi nuruhum annuraji mabbe yasa ene jaha bayna aydihim de jese mabbe wa bi aymanihim annuraji din ngana bangiji mabbe nyaamo yaquluna be biya rabbana jumi amin atmim lana timminan min nurana torsoji amin di amin nata je aljanna hor torsoji di nyifte andi torsoji nafike be nyifa torsoji mabbe kambe Allah be nyaago Allah atmim lana nurana waghfir lana ya fa min an Allah innaka an ala kulli shay'in kalahu yahuna qadirun kakata ya ayyuhan nabiyyu ma anni jahidil kuffara habe hefere be wal munafiqina nafiqebe wa quluz alaihim takkin e mabbe wa ma'awahum taparra be jahannam ko jeygol weteni wa bi isam bosnan almasiru rutorde daraballahu mathalan Allah ene fiyana timdol lil ladina kafaru wanande ben be ganda ko yeddube Allah ene fiyana be timdol imra'atan nuhin jom suudu annabi nuhu famra'atan ludin e jom suudu annabi ludu kanata beedo dido e latinoma tahta abdaini kebe les maccube amen dido maccube be non min les maccube dido min ibadina e jiya amen salihin be ganda ko moddibe abdaini salihin maccube amen dido moddibe jiyabe amen beedo dido annabi nuhu warasna ko debbo o wiete ko wahidatu on hewno wiide ko kangal annabi luudu resno ko debbo wiete ko wa'idatu on ko kudaado so tawi hobbe warbe ngare galle he tawi ko nyalawma o surkina tawi ko jamma o hubba anani o hubba jeygol so hubbi jeygol tan yibbe wuro ngo ganda won hobbe ngari galle annabi luudu ngara ton bada banandeji so tawi ko jamma aywa o hubba jeygol tawi ko nyalawma o surkina be coyno surki galle be kambe ngara andi o ko kudaado wala ay wahidatu ne wiyanno yimbe mu o ka ngaado ngoppe dum onne ko non Allah wi beedo dido de ko annababe nisdi ben kono e ben jeygol de mato e ka andi wana mojjo resde neddo nana dum aljannati so mojjo resima a woni kudaado ne nafna dum nafata Allah wi fa khanatahuma ben jamfi beedo dido ben jamfi dumen Allah wi falam yughniya annabi nuhu e annabi lut be nafani anhuma e beedo rewbe dido min Allah lekta Allah shay'an haydara Allah en haalan en de en gartir haqillaji awanta tan gorko mojjo burdo annabi kam e aduna debbo na daña gorko burdo annabi taade ko mojjere ni kono non anati jeygol ankane kam ko heddi ko altaki ndeke debbo wali so ayi ene jam debbo annabi naati jeygol debbo wali yo yeejo walla nyamine leydi Allah haalnima attention ndento de kam hay goto to wasoro gorkam ko ni way gorkam ko ni way minani rewbe annababe jeygol ala ko bonnanimi saka non god bi kumba bi mamadou walla bi jeynaba yo yeyni jabal cekke jogo dum so tawi kam ka boni nyama dum Allah wi falam yughniya beedo dido be nafani anhuma garewe min Allah lefta Allah shay'an hay hunde ayal Allah wi waqira wiyana be kambe beedo dido udkhulan nara naate jeygol ma ad-dakhili wonde naatobe Allah wi be nyande yawmal qiyamati naate jeygol wonde naatobe ko aroyto non wana hade so anaade jeygol taw ko aroyto wa daraballahu Allah kadi enefiya mathalan tindol omo fiyana kadi lilladina amanu wanande ben be ganda ko gomdimbe Allah jeey tindol goldo ngola tindol ko hefere be jeey dum goldo tindol garawol ko julbe jeey dum Allah wi ene fiyana en imra'ata fir'auna jom suudu fir'auna ne wi'e asiyatu bintu mazahima odo nde wilebe be pola feñani mo wande Musa koy gonga woni o gomdini Allah o gomdini Allah Allah non weltanimo wadi mo jom suudu nelaado Allah yawmal qiyamati to aljanna koy rewbe nelaado jeete jeew Allah de ala nyaaware de Allah sirani de jeew jom suudu fir'auna jeew fir'auna way hudede ni jom suudu mudum jeew Allah nan dum aljanna
yo annabi way moƴƴude ni annabi nuhu ko annabi gadiɗo e annabaɓe so wona siiso e annabi baba adama ala gadiɗo koye ulul asmi en o jeeya yo debbo makko nana jeygol yo annabi luuɗo way moƴƴude yo debbo nan jeygol ƴeew Firawna no way jasde kala bonande e nde neɗɗo miije ɓernde mum meeɗi wadde ƴeew joom suudu mum nan aljanna lumbo te Allah no waɗista andi kay ndeke wona kuuɗaɗo resdema addantuma bonde wona moƴƴo resdema addantuma moƴƴude ala moƴƴere koye ma fetete yo Allah feccene moƴƴere tan ɗum ɓuuri sirde wona moƴƴo jibindema moƴƴintuma wona moƴƴe resdema woni moƴƴintuma ala moƴƴintuma ko moƴƴinede gila arani so tawi Allah moƴƴinani so moƴƴo jibinima hattama nade jeygol so moƴƴo resima hattama nade jeygol ɗum tagi noon oɗo koye rewɓe nelaɗo Allah yawmal qiyamati o jeeya Allah kadi resnimo kanko nelaɗo Allah humanimo e Maryama bintu Imrana jom yummum annabi Isa Allah humani nelaɗo Allah e Maryama to yawmal qiyamati lima warada annahu sallallahu alayhi wa sallam dakhala ala Khadijata nelaɗo o naatino yumma Khadijata ene maaya ene lelina wone mayde o ari o wi yumma Khadijata ande gonɗa koye yaade yaha o wi ida laqiti darrataki faqri ihinna minni salama so tawi a hawroye nawliraɓe maɓe a tawoyiɓe mboɗo salminaɓe jettinanami salminandu fewde mabɓe yumma Aisha yumma Khadijatu heɓɓiti wimo wa hal tazawwajta qabli a meeɗin resde ko adimi nelaɗo wimo ala walakinna allaha zawwajani Maryama bintu Imrana wa Asiyata bintu Mazahim Allah humani kam e Maryama humani kam e Asiyata bintu Mazahima ewa joom suudu Firawna e Kulthum ukhtu Musa e Kalthum banum debbo annabi Musa o wi ya rasulallahi birrifa'i wal banin yo Allah waɗi hen yaajede e ɓesgu o jaabi ɗum wiyama rewɓe noon to banggue worɓe ko timmi ene wayno leydi limtusa kono rewɓe timmani so wona nayo rewɓe aduna o mumtas timmani so wona nayo wa amma worɓe ne wayno leydi timmi hen tan ko Maryama hay hunde ruttanaki on so ɓurani gorko ɓurani ɗum Maryama bintu Imrana en paami kam deke gorko e debbo porta tawde rewɓe aduna o mumtas gila aduna fuɗɗi ha darga daraw timmi hen tan ko nayo ndeke so wiyama rewɓe wol poti kamani kam ɗum kono ɗayri kam wawa wonde worɓe noon ko timmi gasata hayso wonko manki hen kam timmuɓe ne mbayno leydi kono rewɓe ko timmi hen ko nayo en goto ko Maryama o kam gorko ɓurani ɗum Khadijatu ala gorko ɓuri ɗum Fadimatu bintu rasulillahi gorko ɓurani ɗum Asiyatu bintu Mazahima ɓeɗo nayo ko timmuɓe hay hunde mankani heddiɓe hol manki ɓe kam timmi hay so worɓe ɓe ɓuuri ɓe degré kam ɓuuri ɓe garatuji kam eɓe timmi kamɓe kam koye rewɓe ɓuuri ɓe timmude ɓe jeeya e mankani kam ɗum woni daraballahu Allah ene fiya madalan tindol lilledi ene fiyana tindol lilledina amanu ɓen ɓe ganda ene gonɗini Allah holi on imra'ata Fir'auna joom suudu Fir'auna nde o jaɓi Allah Fir'auna nangimo feŋi juuɗe ɗe feŋi koyɗe ɗe ƴetti boɓal mangal wedde becce makko joƴƴinimo e naange joni noon wooda wiyaɓe wan nden mo so ɓen jeehi tan Allah adda malaikaji mbaɗamo ɗon caalel Allah wi jangto id qalat tuma nde o wi rabbi jomam ibni li indaka baytan mahanam to ma to suudu fil janna to aljanna mboɗo yiɗi dokkami suudu to aljanna kanko waseto joom suudu Fir'auna o ko ni o wi o wi mboɗo yiɗi dokkami suudu to aljanna o ndaari suudu o ndaari o weddi gite makko dow o huncana Allah hollimo toon suudu kanŋe daneejo kala o wi ruuhu makko itta ɓe ƴetti boɓal manngal ɓe mbedde becce makko cikka mo wuuri taw ko jaaɓe ko ɓe mbaɗa ko fof tiiɗani omo ndaara galle makko aljanna
o wi ibni li indaka bayta Allah itti fittanu ndu ruhu o itti ɗum omo futtini gite omo ndaara ɓe ndaaram kono ko mayɗo kanko ken waɗi tan ko fof cikara battawona ko mbaɗa koye hayre ala ko woni ɗo ko ɓeɗayi kanko debbo o wi wa najjini min fir'auna dandam e bone fir'auna wa amalihi e golle mum bon ka dandam hen wa najjini dandam min al qawmi yimɓe azzalimina ɓe ganduɗa ko toñoɓe Allah noon tami ruhu makko ibnu kisani wi ala o ma yani o ƴettira noon tan nawa aljanna fa hiya ta'kulu wa tashrub omo ñaama toon omo yera toon omo wuuda mum toon ibnu kisani wi noon famide andi fir'auna resmo tan kono ɓe meeɗa ettodirde nde wonno ko ɓoccode somde so yiya jamma ari tan ko jarla tan mbabba jarla addete lombo hakkude mabɓe tan fir'auna wona hen tan hande tampi fof heɓaɗa joño kono kanko ɓe meeɗa ettodirde wiyata noon ko kanko wiyata koko resimo kono Allah jaɓani ɗum wa maryama oɗo gorko oɗo debbo ibnata imrana e maryama oɗo ibnata imrana ɓi imrana o allatino on debbo ahsana dennoɗo farjaha yolde mum Allah wi fanafakna fihi min gutti e yolde he min ruhina e ruhu amen min totti jibrilu wutti bange masalan wutte makko bange nano o woni reedu Isa wa saddaqat kanko oɗo maryama o gomɗinino bi kalimati rabbiha e konguɗi joom makko shariaji Allah fof kanko oɗo maryama ko gonɗen o kutubihi e defte Allah jippinoɗo ɗewa tawa fof omo gonɗini tawrete en linjila en ibrahima suufi ibrahima en fofo ko ɗoftiɗo fofo omo jaɓi wa kanat oɗo maryama o laatima noon minal qanitina koye rawannoɓe Allah o jeeya koye ɗoftinoɓe Allah e jeeya li annaha min ahli bayti salihina sabu kanko o jeeya koye suudi yimɓe moƴƴuɓe min a agaɓe haruna koye taniraɓe haruna mawnu Musa o alayhi salam sadaqallahu al-azim